ɗum noddi hijjoɓe Najeriya yiɓe iga diwal Nasarawa ɓe lasto cima'en yeɗuɓe leydi senindi mo Allah ɓanyi daraja muɗum lamiɗo awai Alhaji Isa Umar Abubakar Ɗiɗaɓo anko waɗi noddandulum wakkatire ko o jaɓɓitoto hijjoɓe diwal Nasarawa yiɓe iga hukuma lamu famara awai hamɓe no gasi ɗiɗo ha fadare makko. yanzu kun zamanto jakadu ne na namu jakadun karamin kuma a wai jakadun jihar Nasarawa jakadun Najeriya mo Allah ɓanyi daraja muɗum lamiɗo o hon o wi ɓe latto cima'en yeɗuɓe leydi Saudiya gam to ɓe ngaɗi kugal bongal ha leydi Saudiya inde Najeriya ɓe mo'inani inde to bo ɓe ngaɗi ko lutini hinnan nden Najeriya ɓe tosti ko'e maɓɓe gam non o noddiɓe ɓe mbatta diwal Nasarawa Najeriya ima lamorde awai der du'aje maɓɓe. Hamɓe ma woɓɓe der gaɗuɓe aniya dilluki hijju hikka ɓe andini mijoji maɓɓe bani hinna. To da joni na on gaɗani ya dilluki hijju a meɗi yaki ko bo a meɗa yaki? mi meɗa yaki an arandehi won ɗon leydi Saudiya. So no nanta haɗɗu hande a iya fuɗɗum Abuja on tammi ummaki hande? Kai alhamdulillah mi waɗa murna mi waɗa farin ciki yaki leydi Saudiya yiide ya Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam onon ma bo mi waɗana on du'a Allah ko lamiɗo yara mino min mbaɗiri niyya Allah hokka on piiko jahon onon ma leydi senidi Allah wallito alhamdulillah min getti Allah min getti annabi Allah waɗi men nder noddaɓe min notti noddude Allah alhamdulillah min getti annabijo alhamdulillah min gaɗa murna alhamdulillah. Alhaji on gaɗi niyya dilluki leydi senidi di Makka da on hande on mbali Abuja on deni ummaki pirowal moɗon so ko no nanata hande ɓernde maɗa raɗɗum a derɓe niyya ko bo a meɗino yaki? Mi meɗa yaki mi nana farin ciki e goɗɗer Allah. To macha Allah nagare ko a wi'ayyan inde ma? Inde am wiɗi iga toye? daga awai. To macha Allah hanko ma Shu'aibu Shamwilu iga ɓaure der hukuma lamu famar awai o holli seyo makko to o wi lalle o yetti jomirawo Allah nde rokkimo bawde waɗuki niyya dilluki kugal hajji gongal ɗum gotal der jigge dina Islama. Nyande misani fajirare hijjoɓe diwal Nasarawa gila hukuma lamu famara awai ɓe taski to ɓe jaɓɓiti lamiɗo awai o hon to ɓe yaltiri lafiya gila ɗo hon ɓe jotti dandal piroje Najeriya gongal Abuja to seni ɓe keɓa ummaki nyalde arandere ma bo nyalde 9 lewru ndu'u ɗum taski huɗɗuki hoccuki hijjoɓe Najeriya gam dalila ɗum fuɗɗiri diwal Bauchi hautande diwal Imo amma jamdi ɗiɗi nyalawmare hande hijjoɓe Najeriya ɓen yuɓe iga hukuma lamu famara awai hautande woɓɓe yuɓe hukumaji lamu famari der diwal Nasarawa hamɓe ko hewti 400 iko yowni ummi e dandal piroje gal namde Azikiwe wongal Abuja yaki wuro Madina leydi Saudi Arabia. Kerol hotolugol won ɗon Ibrahim Iromo Dake ko de Radio International.